bismillah ko ɗum jimmi eyo bismillah ɗum ko juuli ɗum ko sujjude wiyete ha mbiɗa heeɗi an tan keeɗima sa sujji ha ɓari est ce que lelorta lelo ɗo ko lelo ha laaɓa lel ha laaɓa on jii lel an sa lelima e dow makko de a yanat jarani taw ɗum kay ko ɗo joni yidde fammindema tan ɗo taw nani sa anci sa yiiɗi goɗɗum kadi mo holluma goɗɗum eyyo to leli ɗo saw jiɗɗa kadi ko lelo e makko eyyi ko ɗum kan jimmi eyyi bisimilla nani teddi noon an mbiyatɗa min mbiyetema ko Hamma Ba gorko Mari Diaw beelimo kadi to jiira kam ɗo hakkude men ndimagu mbeɗa yiɗi ndimagu tan gonga gueɗal foof kalgal dokkuɗa kam ɓurinimi ko ndimagu gonga kadi nguɗo ndimagu mi joguima mo guila ngu famɗi min pamodiri ko mawɗum yettude ina selli est ce que ana meeɗi jogade ndimagu taw jiiɗa e oɗo aha ne heewi limotako ndimagu pour nanannomi ndeke ɗo Rindiaw o ko an jeeyi towɗo mabal mbe joguino ndimagu ne wiiya mabal mbe jogui ndimagu ne wiiya Dona Kilimel Allahu akbar furankoɓe nani yettode min mbeɗa yette ba Allahu akbar kadi yayto jiitaɗo mbeɗa famodiri e makko Allah ala ɗum kay wona makam no jiɗirɗa fof kadi ene wawi wonde tan ni bellirɗa joni no kadi hay sinno ko goɗɗo mbeɗa wawi invide min mbattongo bang min mbaɗongo bang hano min jiɗiri kala noon ngo wawi yiɗirde ngo waɗi min kam mi paray makko min kam mi jaɓi ngu wiye ngu hafto ngu min kam ɗum ɗon mbo nanano ɗum kono yitere ɗum tan gasanga ɗum kam ko an Hamma Ba holli kam kadi ne wawi wonde kadi no woodi kadi cavalier ji international baɗade reconni tous les pays no ɗel dande ma nde woppa jomiriɗa sa yumira ko rumo an jii anani kalantumami on jii de eyyi noon wonirta kadi ko gueɗal ene woni tan fof o wonani babiragal